السلام عليكم بندرات في لاد مصيبه دبي يبيانكو بالمرتانيا تنغونن ان غونيردون من بيو جامع لكي سانغان كو وني مون اون شالمينا مون جوراما اون جاتام كادون مناما كو ويلتاري ويتاري غام ارتوجو هاندي يوبي ناندي مون ايوتري من رندي بامتاري هاندي كادي رندي بامتاري اري ودان ان ووي ودان دي كالاي سها ان غاري سيفا غودو ولا مبيان بادي وندي هاندي بيزمي دوك كودو من اكودو تيددو اكودو مو غاندا هورا ما ام اونيترو ابكر سو ابكر سو بوردو لوليردي الجوما الجوما نون كو غاردي fedde taw ko daraniibe ko faati hakki e fuñeeji ko dum woni sababu graangal mako do ngam wawde yewtidde men ko faati o don fondo e surtout holke be dillata e dow mum e ciadeele mabbe ko nandi hen ko dum saabi graangal mako do handi dum non ko adike den naade bundi bundi yewtere men andoken mako ngol do salmodire bandiraabe aljuma jamhir assalamu alaykum wa rahmatullah mi saamini mon mi saamini mon juri mon kadi mi nandi mon duwa mi nyaaki mon duwa mi saamini ma ja wonne kam fartanga mona weltari artidem do ete e tele mauritani vraiment mi salmini mi feewi kadi mi juri mam salmini rendo go kadi mi juri dum ben feewi jaraama jam salmini anne kada jaraama no feewi e graangal ma do e galle ke wala e nootitaago e noddaango go dum non aljuma ngarten e mbaadi yottere men so min jidi andude gondo aljuma so holno min biyata من غير أن يبيتهم كو الجمعة ولا أبو بكري بيتمر تناجو نجيهم كو ليد من نكمن يي لبودو كتير دال برك بركنا من دارنيم كو حق فونيج دوي مرتني سنجي حق فونيج فونيج كو غوري godi onon joni so mbiyam biya donko balle min men biye fuñeji haydum ni ko guri di change kon hatta fuñe ko tagore Allah no yimo fon tagirani heddo honon ko neddo fof no Allah no tagirdum non min non Allah addir amen ko wondi fuñeji kon alhamdulillah amin parni ko men goni ko neddo ko Allah wadma ko hen tan parnotoɗa fami Allah ne wawno waddemo ɗo fande goɗɗo kono alhamdulillah onma fuñe hat fuñe kala neɗɗo ko neɗɗo wawi wadde foof fuñe ne wawi wadde ɗum fuñe kañum c' est une handicap ɗum ɗon fami en tout cas wonni kam weltade no fewi e nder hen fedde nde ndaran ɗon ko hakke e fuñeji somi fami fedde nde holde nde sosa mande sosa fedde nde sosa ko 2017 kon nde ɓuuri heftinede ko 2022 nden kayitaji maɗɗe jalti sani kayit mbita seedantagal fedde nde récépicé ko nden yalti kono avant ɗum fof amin dillatno min jaaha caggal leydiji comme Mali en Sénégal en Burkina en pour andude caɗele fuñeji Afrique holno ay hunde sata fewje fedde il faut gandana ɗum fewi sa andi ɗum noon nde mbawata artide nder leydi ma fuñeji gondi ɗi mbaɗna ɗumen formation a fami éducation de base a fami jangina ɗumen gueɗe kewɗe a fami kadi alhamdulillah expérience o ene joga a fami ɗum noon e nder hen garten to banggue e cellal ɓalli so wiyama fuñir tan hakkillaji ine woodi to jahata no mbiruɗan ni so ƴewama onoon jogui ɗon ko guuru wotoru ko ɗum saabi mbeɗa yinno andude est ce que ministére des affaires sociales walla ko ministére de la santé taw ko jagotɓe jagol ngal toppitirgal ko faate cellal ɓalli ina jokkodire moon saabu onoon oɗon pooti heɓde domuji walla ko faate safara moon est ce que oɗon keɓa ɗum oɗon jokkodire e jagorɗo kalfinare ko faate cellal ɓalli kañum aɗa andi fuñe yite ko sitin manque de mélanine min ngala mélanine ɗum tagi waɗami no fuñe on joni jogui ɗon ko guuri ɗiɗi minen min jogui nguur wotu ono nguurgo ngon sakkitin ngurgo ngon nguur amen minen ɗum tagi toujours somin jeehe nangue somin protége aki nangue en tampina amen a fami mi haalama kadi fuñe ɓuuri yawde wa ɓuuri fuñe ɓuuri yawde hebde cancer po par ce que fuñe so yeehe nangue ɓandu defoto so defima waɗa puƴe ɗum tagi toujours wonder koye tache uji waɗa uuɓe uuɓeɗen noon so cafraka wontan jomum cancer e Mauritanie noon docteur toppitiɗo affaire guuri fuñe woni ko wodani ɗo e Mauritanie
برودي مفهومي دي فو برودي بور بورتاج مي نانغي وودي على دو مورتاني افامي غري كيفدي كو فاتي فونيي دي وندي كو على دو مورتاني كو دكتور غوتو سوفان ولا من مريم كيفي دكتور درماتولوج اي كونو وناني جامو دوم ني في فور افير فونيي دي كون جوني ومن اسيو وادي دوم pour min jogo docteur amen doyete khas doy doy leedi ndi alandi feji kedi di fof feji kedi di fof jomen ton yimbe fuñe organise tones cellal men topita hon ngordi en topita education men topita kon doy mortani en manki trop de même afami ayata hopital hanja docteur topita afi fuñe en wo tonet min ndax social pour balle moyen ndiawta hebda min ndiawta hebd balla amen من الاسم السوسيال فامي ومن السانتي وعلان وعندنا من عندنا قال فد خوني دمون دوي مرتين قال فامي نامين تمو ناس كون بيدا فد اند هفتنام فد اند كايراج فد اند هفتنام كون جومين جومين باي دي تيناني قال فد نود افير خوني دمون ان وود ان وود دوي مرتين بورتا فد اند يم فون غاني فد اند ناني ريزو سوسيو ناني تيلي ناني فوف نار اكتيفيتي فون ولا فد نوكو جومين tambatan hakkilo ma tane e pellede ay joom tambati hakkilo pellede ma ji fedde fuñeji a fami ko dum don min se honte tan mi ale ministre wal ma ale nedde cadre wal dum do yi minami ganda fedde fuñe non do murten c'est impossible e fannu goddo est ce que don jogi dara ni dum on sur sardeji woni assemblée nationale ngam wadde wortnade mon mette won parce que o do bangi kala ne ko bangi cellal balli e o to bangi goddo non est ce que don jogi tan dara ni dum on sur sardeji woni assemblée nationale pour wadde yoltude gujjaji mon minen alhamdulillah mi meeda haalede e der ensemble hakamen meeda haalede e der ensemble kono ñanden haali jallo haali hakke amen ton sayi hak amen ton ko affaire handicap minen ko min handicapé ji hal ñu nen o haali ton affaire handicap hol joomi no gotar kono termo fuñeji ko woni ko tuwa haale taw kono ma xalu parce que Khalid Diallo kango ko député liste nationale des jeunes déjà fami fuñi haale amen ton parce que minen ko min jeune joomi ji andi ma haalu hay so haalan hande ma haalu jangu hay so haalan jangu ma haalu baaw jangu parce que haali ko neddam mi feewi kam ko doyidi ko minageram kal ko pour mi wadde koy makko namdo tomi kam ndi tomi kadi min gummim koy onge go ni amam amam ay amam kan umukan umu selema ga min umu ne kam baye min jaltum koy jaltum koy amam mi woni mamdo gadi yaltude amam kere as onge mum kadi be dido kam koy ama jallen ben ko entourage ay neddo kalkar jogo entourage moddo surtout a fami kadi jogo entourage moddo andube hulabe tous be ko maral ko gong yanken a fami an saari kon ko mbayni non tan bayta a fami ko dum non min jaltum koy amam avant realité avant ber kirim do to mi andi holko woni association holko woni société civile dem fudim kede ndoyam afami kadi kalkum la wada bi disnor moba o mi tagalam be ko dum don afami dum tagi mi jogata ko tiadele mi kalde mi nabdo dum jogata mi jogata sare tiadele no en derrendo parce que ko needi ni kanyum foko needi ma fo ndo jogata education de base sala education de base hayderala godi afami ko dum don e nder hen to fannu goddo fedde monde hol hebloji di kewdon wadande fuñeji taw ko formation ngaji hol ninja formation ngaji si minen o jogi projet wadde centre informatique jomi ndanken informatique ndanken langue ndanken centre couture ndanken métier fami hol no ngodare rendu mum arendu on fuñeji ha jon ciusa yaltuti galleji men paradji min ha jon gaccata dum jalta parce que jo yimbe hol no tonirdu men ni imagine joni min joni yalta tan bedd wala goddo tan bedd tan suka mbi ay ndagge wudu mon apani ndagge wudu mon firti sum ndaggal gudu mabbe be ngond am bay wudu ko ni adum ko chuka go ran dendi are e chuka go ran kono chuklel kalko fijiri bowal hocci dum ndargal
وشيلم كوي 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 جيك نادم يعني كونو على عندي كذي أنا الكذي ون رندو من ساعة ونو عادوري ون قد إذن كوي عاداج من جيا إن قولهم قلت كن سكاب يم بموني تهين كان بيعلم كو فيزا كو قد هن كان دهور ما إن بنا دال سفوني بيرتي من بعد ده نجع ود من لونكو شو كعوران ون نو تي بس كه جونكو شو كعوران دونكو على فورو وين ده دفت جون شو كعوران no jimmi widam ko sukabe tan baawi tengtinde dum sa dir ananta mawdo yeno sukabe ko ci mo ndagalaj mu en hmm to gel diga manana mawden hal saha ni seddi an joni sa hal sa ti biye ay sa yi fuñe jagguduma fuñe kan si no tule ngel biye yi sehel mu ngadi yi so mi wirtina yi jagguduma dum yi ko ara hal halam dum ara ko dum oran education j'espère comme onon ne kadi onon fuñe yi on jiran dum autrement parce que non mi mala on complexe mi waran horam fuñe ndaysat mino waran horam fu fuñe kada wadan non horema no badani non surtout parce que vermelti ko alwar kan ko wallahi nadu ko alwar ma ho farnal dum hen sel yimbe tawrma hen bo wana wonde fuñe wana wana wonde fuñum yam yeliyo ndaysat at fuñen do ndelo ha hew fomi min kabinim dum a fami dum kad fuñe nangi mo jani ko yar ko en yelo nangi ene bonem ngurungu ndaysat ngurungu imagine jomi nan so min ji caravane futaji min no ubbi be postoji min nanata fuñi wonbe village ji fasto nangi ko defi dum en ha baldi olji nangi ay nangi kam ko defi bawlat fami ko dum don kadi minan mbawatan ko munji to nangi en gere kede mbawatan ko munji kadi alna amen cadele hande sayi fuñi murtani kiptinam ko grasa min parce que min chaque rendo beria chaque activité mo société civile wadi beria amin dia solum pour andudi yimbe be minen ko min tagole allah afal min ko yimbe ni on hen dokuma courage on hen yimbe ni no jira amin dia dokka amin courage ni feewi dum min cukle rendo go afami den yimna ganda fuñi to di fuñan dogat ken nefdu men hay ñamdu men ko cedel afami dum do en der hen fannu goddo ada golloto mer tabrazena amin jinno andu ton hol darnde ma en der merio ja mer tabrazena ko mer moddo dalibul mahjub mi sabni mun feewi kon mer moddo kadi ballo e fi beaucoup social les ONG on walla ONG ni feewi afami surtout et minan tam mo walla men min même le sergent min ko mi yerta wajan yobal caravane mo barmi 2022 ko kanko finance caravane kanko mi yerta wajan afami kadi kanko ko neddo moddo mi yerta wajan afami kanko gardo hajuma o wannati afami kadi wala difference e lidi ndessa lidi gardo fuf o walla dum fami min ko ton gonmi to putim ko affaire sociale affaire société civile surtout les jeunes fami on wa no yit ko fuñe mo wanta to net ala fon wayara ay on wa no yit non ko wara non min horam ko kam courage ndeysan min o meeda yit min dam toujours yaha mo frère dum hokka jom hokka fam ko courage no wodi han no wodi ay pourta mairie fon baano ligginde et fuñe fo liggina dum so mairie fon bari non min ko yamen mamin jirte ko yamen afami baldum liggene yo masaler o baldum sel ni wadi arandi dendi neddo ne hawni tan no way ko neddo kaji kanyum ko tagore mum wayno neddo en yurmini tan kon gode kewde den bada dum ko majjere parce que fuñe ko neddo honon min ni no bidani kadi neddo surtout no badani a wada non hore ma tan ko non tan podda yirudo hodo ma goddo mbasa jalde dum wala mbasa yawde dum no wayni parce que ala takdo hore mum ala baddo hore mum no wayni e donc kadi no bidani ene selli parce que ala mo rewando ni sukabe den sa soyni mo fuñere ne bedda gidoda ko dogde
wala njaga wuduma jagguru wuddum mum don firti ko gila jibinde hono non te den ara famdin ni ko accukulel ni anday ko won jibinde kon hala fuf ni watti ummi me dum non fuf ko ciukaago no erji wetni ko ciukaago wonno fuf mangu itti sa veut dire ko ciukaago ko passage tan kadi ko gede de gannanda horema eden abiti jaggudum taw ala dalillaaji windake defte ko gede tan ni benna dal ko dum tan kadi min nyaago kadi hay goto wasa jaggirde dum yimbe be ko hunde de gannanda horema ko ciukaago tan wonno gasi ha joni won wadobe dum me ko sukaabe tan buri wawde cengtinde dum ko wona dum ko fedde monde ko fuñeji wiya dernier hakkeji fuñe don fuñeji be gannanda horema ko sukaabe be ben eske e ben e der mon pour wawde fewjande be won gere taw ko ciukulon kam be gannanda horema ciwa wonde majeur en taw ok kanyum sukaabe amin nandu men école comme jardin d'enfants mi jogi selam goto ko wonno ko journaliste debbo jonom jogi jardin d'enfants makko hawa sar wori jogi ko école école makko privé da ite couvre ngaddum ngal kala mom ndi mbi nanude école ma albinos u kam ala cere ndissa soxlan jobdi bay tam ko albinos fuñe soxlan jobdi may walle toujours ma are école aji barakam ordre social nangina fuñe ji kono min ngon koy wadde bilan 2024 inshallah chaque commune mi jew mairie mum maire on way etudi fuñe ji en charge en charge nangin dumen kanyum il faut min fomi yim fo ballandira sel min ballandira min balla diro fuñe ji kadi min wona min tan ballar hay kore ite fanaji fuñeji di yo ese waldu da men wana mi jibni fuñe tan mi topita ko dum a fami kadi mi fondata e e bibbe heddibe ar favorise ko a fami kanyum ko ko non nado ko Allah hokuma ko jabru dum selli Allah anda ko Allah wadir dum mi fami am mi ngor woni fuñe famiya min jom suura mana fuñe suka ma mana fuñe ci ndeysan aratan alna xam cadel kadi sumi voyage beri fuñe ji gontondi to ko tani sumi arti do murtani pandam bonat fas ton leere kadi de fuñe topitan feewi am jogi clinique mabbe am jogi santé mabbe normal a fami ayita beere ni fuñe ji sayi hucira mabbe tabbe ko tub ko Allah mabbe labde Allah mabbe topitede santé mabbe nando ko santé nando ko éducation perna ma su dejani an hay trawa wad perna ma su sillan hay trawa wad a fami toujours sum halde khale bi kam ana wona fuñe ndeysa ikwan wodo hono ko fuñe a wona fuñe dum hokkudum hokkuri nando courage a fami ko dum don min alhamdullah entourage am fof ina ballami éducation mo needi mo hokkude mo courage fo jaa koy balle nado wana wallude khalisan de il faut e needi ndi les idées a fami ɗum tan ko wallude so hokkima idée tan hokkima khalis a fami min an hande sa yiyana nder dari a fami a noddata kam téléphone pour mi yim arɗo mi haala ci caɗele so mi heddino galla men an a watta ƴewata ko mi holto gonmi pour yomi yum ardo er ha kanyum ko non naddo a darof ha rendo fo heftinma sel ha rendo go fo heftinma a fami an den rendo go mayiri den ko min sukno yimbe ko non yimbe cholu kam kanyum ko non ay ne ngon mi ngon mi amamde a fami brando formation de prem jurji mi tampi sen pos ko dum ko mi go ne fuñe yimbe no jiwet kam ni e ne firti kam ni tout cela fami kon dum non neddo kadi lab ay sa labi hay sa woni fuñe hay sa woni gumda hay sa woni jeda bon fof sa labi tan yim hay gor wa nefde me labal mangal hay gor wa nefde lab nan nafatan ko tulmu neddo en tulmu hay der ben tulmu sel sa wona ben ban kay bernde tulmat sa tun den hangari man ban man tulmu kañum ko non en tout cas lamgu surtout amin cukli ballal mabbe surtout do joni wat appel ma taw kaldra koy lamgu tile hore je leydi e jago do kalfinaado ko faate cellal bandi
ender hen aljuma to bangay chalal bal nutuden ha joni e wiide mon ko jahorone nangi ko ene beden mon chadele e ben funye be gananda hore ma dole mu men jarani yeso wala juude men kettirani yeso mu men beden joni koy nangi tan mbawar yaadi ha danya ko jidi ko e kadi jagole nangi gol kadi ene cause ko wiite chadele to bangay chalal balli mon ben joni hokku biyata kañum amin bar projeji min dokko joomen ko bay waddi waddi en projet hay joomi yey hay sunu fat hay su yey fat sa yey chumtien wala mo udde min bitik wala huune kam am projet pour wa wurti hen fami pour wa ya wa wasiyade e nangé to hedro tan ko inder place mum en yeya ko dum lodo min projet min ngone min ngone min ngone wadde kadi ma aroy inshallah kañum ko non tan fami il faut mina mi ligo umu kan yanno ham weli waldudi ballo horum toujours yako wallo horma ha far wallo mawe ndogo courage wallo dem wati dum minan dum ngir wadde ballal koy amen jiddu wallo dem ara tor wallo amen kan mina mi attention hay ligira mi ligiro am ligire imagine joni ar way ar dim biam kom baro fedde fuñe ta walla taw fedde taw anaga anday holko won cedel fuñe ni yaha njaha ar yew donguji pour fuñe sa ari mat matay posma ñama ko non fof ni wod gere soso fof gere jajam fof wod fo legni wod fami kan biya ka fedjo fedde indi ka page fedde fuñe walla fedde teltel walla fedde manko walla fedde ni taw an andandene fe andani hokku woni statut wal andani hokku woni dum non a fami ar hokke domuj wala ndora parama minis wal tol hokuma financement nyama minay do jomi nyama wonde 1 million quelque taw yi est ce que wona dum sabi kadi won hewbe jabata wallu joni parce que wer djigi fedde taw ko an bolo arata gasi wala lubo dan wabe non 5000 sawe hawa sawe tan ganda mbiya ko fedde de ndje ya taw ndjiyaage hen no mbiidan wala statut ndokida ballal mbattay posma an gor est ce que kadi ben kadi wallobe woni les bonnes volontaires la wona dum kadi hulli djogi addini bi jogade kulu hulli wasa wallu joni l'action sociale année passée aucune 1 million be mbi amene hobbe ndokki 1 million mi gandani 1 million mbi be ndokki fuñeji mi gandani holti mi gandani holdum ndokki mi ganda holdum ndokki onon est ce qu'on mbawa rewinda be don geda nat amin hen dum non tagi mi yide droit dum ko liggey droit de l'homme il faut yewnum kadi le sous civil adibe il faut be yewnum murtani il hi onjeji adandi kañum ndenn pour daña restitution set kon joni a sa depose hande restitution jangwa hebat avec fedam no gam jono a fami dum bonni hande dum bonni on jeri murtani fof go fina tan yima mero dir on jeri taw andani holko woni dum ni way taw jomi ka jilto ko development tan adandi kadi jellitare so ala leji kon jomi fo ligo il faut jomi ligo mais créer ONG kat ko liggey ja ya dendi créer ONG ko liggey ja kono sa créer ONG ma ligo andu ONG o da créer no ber walla créer o da ONG ber bonna ta ko bonna mi bonna ta ko wonni mi walla a fami an go ko an handa way artan biya min ber créer fedde fuñe est ce que an cadel fuñe nanda sona nja hay Google ada 8 hein kono mara ko buri andudi kam ko gondo fuñi o on buri andu cadelum seli hein no ko non e der hen hankadi aljuma hojumaaji men nan dogo ndartaki holko mbasseur da bandirabe en tout cas mi salminim avant tout mi salmini rendugo fof mi salmini rendugo fof bi murtana fof salmini men woni ne kam kadi fatang moone to artur do et tele amen murtani fami en tout cas men nyaagi rendugo yo mbollu fuñeji e fi matta ma hakkil bitopitol e ngurna mabbe cedam abdou cedel fi do leddi ona setan ki fami yow amen jidi kadi topitib amen suuri satebe kalton halaji amen halangu hettere parce ton tan mbawada haled
أفهمي ها لام وتم هكيل انت انسان تم بارا ها وهو دي واي حالد ها جابه وتونت امي جدي كدي دروات لوم بتابن هكيل مينيس لاكشن سوسيال يعني يوكم باراتكو دروات لوم يجيو توكيكم كل ما بكم باراتكو افهمي منن وانا من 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 كريتيكاني وحق جامي تمي كالر نبدو نسا وين ليدي ما اجو دروا حال حقي ما بارام دوما اجو دروا حال دوم وانا اجو دروا حال دوم باسكو كو حقي ما افامي نبنون هاي غور واوا هولتو حجوم كاني وا كاني تن واوي حال دي حجوم ها ها وادي افامي ايدن ميري وانون دي ميكالي اي وانا بي ميكالي افامي كدي هاي عندي وانا يم جيري والد ودي ما بات ان شاء الله افامي كدي مي مي ملت لي مان في ملت لي مان مي تشولي كو هرماين مي تشولي هرماين مي مجيرا نغو مي مجي بي مورتا نا فوف من تشافارو ون سوني كو ون جولفو ون بولارو افامي كاني ونون ساي ندو ون تشافارو ون سوني كو ني ديلو كو ويني كو نودرم تليفون غدان اردو حالا تشاديل مو افامي باسكو اني هون دي تشاديل سيل كيفتي كم كون واي هاف تايم مان كيفتي ما كون واي هاف تايم افامي كان كون نون اتوكا مي مرجان مان في افامي مرجان مان في جارام نو في سيل مين كدي يم بام سيلا بام غلاي سيلا بام مو بي ايتازوني غيسه جاري غيسه تو جول مثال بين سيلا بام مو في جانومي حمين بدين موسى نجايان يم فبيام كو يم جيل هانكي تاو هندارات تاو هند اراني حال جل امين كان كو يم فو سنون كامي كو كوم هوكن ما كورا جيل تشوكا ما هانون بام يدي با فوني فيجر هاي ما مي مي وندر هاي ما ولا افامي افامي كو يم سلم كاي جينا بام ني فيب جارام دوكو كام نيري موجيري دين موجي تو سلام الحمد لله اجارام الله جارام كانكو الجوما سو كانكو نو kolo men do hande galle he mo innitro Aboubakry Sow budo lolide aljuma aljuma non ko gardido fedde derenide ko fati hakki funyeji donc en bismimomo do hande ngam wawde yewtidde men ko fati odon fonno en ngam wawde halande men holko woni cadeele funye sabu so wiyama funye tan ina fira ko heewi kadi ko heewi en kumpitaaki dum ko dum saabi garagal mako do ngam wawde yewtidde men o andina en ken gandane mabbe en jettimu kadi ndo acci haajumo ko haajumo ngam wawde notitaade men do en jetti fofof en juurima fofof en ngoden wiide kala saha ngam rittigu suweli tan ko yumbiraade jekke balabe mum minen sonji amen hadum wawi laataade ko haala lebbe ndewi don wonbe to realisation be kambe kala be salminaami kubal andokondiren aadi tan ha yontere arondissement lawlam do jabi jam ton jam gay yalla woren jam wassalam.